En puɗɗorima inde Geno towɗo mo lesɗani. Geno joom yurmede huftidinde haydara nde ɗaccani. Geno joom yurmede heerinde ɓe o jogori moƴƴande to laakara yo yeɗene ɓen. Geno biɗo ene deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim e simore muññidde annabi o mo jami kise ngoni. Geno wi e heyma annabi duumo e kulol Geno. Woto ɗofto ɓen hefereɓe kame naafigeeji. Nde tawno joome ko gando ko kumpitiɗo ñawowo. An annabi rew komin mbahayinma woni komin gaddanma woni Qur'ana. Iwi koto joome nde tawno jomiraɗo kala hunde omo andi omo humpiti. Wakkilo e joome, joome de yoni ɗum on bakkiliɗo e mum. Gonɗi Geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni. Nelaɗo men, nelaɗo e men, mo Geno wi an annabi duumo e hulde Geno. Ko enen kaldete ɗon. Ɗo Geno wi woto ɗofto hefereɓe, woto ɗofto naafigeeji. Kefeero ko jedduɗo Geno, biɗo Geno goɗɗo ne woodi ko wona Geno gooto. Naafige ko biɗo jaɓi Geno, ene waɗa geɗe kefeeru nder. Ɓeɗo kala Allah ne andi ɓe, tene kadi ko ñawowo ɓe. An annabi mo jami kise ngoni, rew ko min jippini e ma woni Qur'ana. Toppitoɗa ɗum no moƴƴi, ganda joomi kala hunde ko gando kumpitiɗo ɗum. Woto ɗamino haye gooto, ɗaminoye Geno. Sa ɗaminima e Geno, Geno rokkuma ko neɗɗo goɗɗo wawa rokkudema. Nde tawno ɗaminare ene boni e neɗɗo, ene boni e leñol, ene boni e julɗo. Yo Allah dandu ene ɗen geɗe. En duwanima jinnaɓe men, sabu mabɓe woni wodede men o duniya. En jaari anduɓe men, tumane gandinen o diine l'islam mo cuɓiɗen. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde hebla sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambal ɗon musidɓe tedduɓe. En duwanima sankiɓe ɓe, nde Geno yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna illiyina. En duwanima sankoraɓe ɓe, nde tawno ko muñal ala mo mayata. En duwanima ɓe cellani ɓe gila e cuuɗi ɗi ha e cuuɗi cafrirɗi ɗi, yo Geno sellinɓe, ɓe njahayi haajuji maɓɓe. En duwanima dumbaɓe dumbira gañalde, nde tawno kasoji ɗi woni toon ko innocent en, ɓe mbaɗani hay batte, joom ngalu laamɗo, jontaɗo battaɗo haqille, joom jungo towngo, oɗo uddetake, uddete goɗam ko takkaɓe, yo Geno yaltinɓe, waɗa ɓe mbaadi peewal, ɓe ɗaɓɓoya gurdameje maɓɓe. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, en mbi kala altina, woni kala amde, eɗen kaala ko fati e gandal. Hande noon en cuɓima hirjinde e riwtude human binnaku. Nde tawno so tawi a udditi gite ma, a laari windere nde kala, ma taw pelle pelle dariɗe, fedde kala ne jogi ko reeni. Ɗeɗo pelle ala ko darani so wona toppitade cellal ɓalli windere nde. Ɗeɗo pelle Ala ko darni so wona toppitade haqqe innama aade e windere nde. Ɗeɗo pelle ala koɗe darani so wona kala ɗo kareli mbaɗi, ɓe njaha toon ɓe cafroya yimɓe ɓe. Ɗeɗo pelle ala koɗe darani so wona kala ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol, ɓe njaha ɓe paaboyo jomumen. Ene jogii wone pelle e pelle ne mbayno leydi. Nde tawno neɗɗo gooto waawa wadde, yimɓe ɗiɗo mbaawa wadde, yimɓe tato ngonaani fedde. Fedde ko keewal, so ɓe keewi, ɓe daña balle, wooda ko ɓe njoƴƴini, ɓe ndaro ngam haɓaade huunde. Enen ne yonti kaɓoɗen human binnaago. So en mbii human binnaago, ko kaɓaɗen majjere, ndiwten niɓɓere. Hono no Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala wiimo ko kanko woni lewru leerndu. So tawi o ari, niɓɓere kala dogat. Annabi ari, en ngoni e leelawal ngam barke Annabi o. Ɓayde Annabi o yehi, o ɗaldi en leelawal, enen ne ndaroɗen darnde tinde lang, mbaɗen pelle ngam riwtude majjere. Ndiwten majjere, riwtara majjere noon ko gando. Nde tawno ko gando waawi riwtude majjere, so tawi jooɗaaki e gandal mum, wirni gite yimɓe, andini yimɓe ɓe hoore mum. Sabu oɗo jamanu hande mo gonɗen, heewi yo gayi anduɓe, gandinta yimɓe ko hoore mum, gande kam min. Sabu so tawi on ƴeewi hande, ma on ƴeew haqqillaji sukaaɓe kewɗi, koko tourna, koko bencita. Ma en dokku hen yeruji kewɗi, ko wayno hande, enen kala eɗen joofo peɗeli, eɗen mbiya pelle ceɓɓitiɗe, biyeteɗe Daesh, biyeteɗe goɗɗe e goɗɗe, Boko Haram en ne wayno leydi gasata. No ɓe tournirta haqqillaji yimɓe ni, haa neɗɗo ronka yiide geno, watta warde yimɓe. Enen eɗen jogii hande wone anduɓe, wiyeteɓe ko anduɓe, tournata ko haqqillaji yimɓe, haa ɓen natta yiide geno, njiyata ko ceernajo o. Nde tawno, so hokkimo hurum, mo rokkata ɗum waktuji Allah ɗi, a tourni haqqille makko. Omo rokkuma hurum, mo rokkani yumma koye bam makko, a tourni haqqille makko. Omo rokki joom suudu ma o hurum, mo rokkani joom suudu ma gonɗo galle o, a tourni haqqille makko. Omo rokki ɓiye o hurum, mo rokkani ɓiɓɓe makko o hurum, a tourni haqqille makko. Nde tawno moni kala yo andine Allah, andine ko foti wadde. E aduna woni hen ko geɗe ɗiɗi. Gandineɗa Allah, gandineɗa keeri Allah, gandineɗa ko Allah yiɗi, gandineɗa an hoorema ko poɗɗa wadde. Woni meccal ma ngal aɗa wuurda, mbawa renir ɗum keeri geno. Accamo o yaha. Ko heddi ko haydara o jiidani so wona diine o. Gasi. Wona hofaade nde, wona ɗoftaade nde, wona wonde ɗo nde, wona barkinoraade ɗo nde, ɗum ko hay batte. Gasi. Ko woni mujib ko, ko yo andu tagɗomo, o anda keeri tagɗomo, o iway majjere kefeeru. Geɗal ɗimmiwal ngal, o andine gollal, o andine meccal, o wawa renirde keeri geno, o hisay bone seyɗane. Gasi. Ha laaɓi hawi cer, majjere yaltay makko. O feɗɗito haqqillo feera. Kanko ne o rokka ɗum ɓiyiko, ɓiyiko feera. Ceere ne majjere joni joni. Kono noon hande, aɗa yiya neɗɗo, omo wiye ko gando, omo wawi Qur'ana, omo wawi hadis, kono ko teppiɗo to bangge majjere. Omo rewi e neɗɗo, omo rokki ɗum fodde nde o rokkani Allah. Ha ganduɗa on so waɗi gofol, walla so haali ko nannaki, o suusa wiide nannaki, o deƴƴa tan. Tene nde ɗo simore nde jannguɗen, Allah subhanahu wa ta'ala wi ko annabi o sallallahu alayhi wa sallam, "Ittaqillah, hul Allah. Hul Allah woto ɗofta kefeero." Hul Allah woto ɗofto naafige. Nde tawno Allah ne andi ɓe. Ɗum noon hande, so tawi enen kam en mbiyama woten ɗofto hefreɓe, hol emen mo ɗoftaki kefero hande? So wiyama woten ɗofto naafigeji, holto ɓe keedi? Hypocrisie gal hande. Ɗum noon, sabu en jiyi hande, ko mbiten maslaha ko, ko ɗum woni naafigagal. Mbadda e galo mawɗo, maslaha ngam ñamde jawdi mum. Aɗa naafiginoma, a suusa haalande mo goonga. Won ko foti wadde o watta, a suusa haalande mo goonga, sabu aɗa ɗamini jawdi ndi, aɗa naafigino ɗon. Allah wi annabi o hula Allah, e nder Qur'ana mo jangata ñande kala, aɗa wanna mo silki ñande kala, te ene an ka naafigi. Aɗa huli mo, aɗa hormi mo jawdi ndi, aɗa huli haalande mo goonga mo foti wadde o. Holko foti wadde? O foti ko walludema an e makko nden ton, ndiw ton majjere. Majjere wonde e rewɓe nde, majjere wonde e sukaaɓe nde. Sabu so tawi sukaaɓe hande naati e ko wiyete drogue, yamba, sangara, jina, corruption, nguyka, pop politique mo moƴƴani, ene mbarodira ko sukaaɓe ɓe wasde andinede ko poti andinede ko. Sa welsindima suka, ha ronki yiide ko foti yiide ko, yiyata ko goɗɗum, adday ma mbadi gondi. Hande so tawi a limi kala 100 suka, 50 hande, koyɗe ko puɗɗiɗi wahlitade, ko fati e bangge simmeji ɗiɗo henno. So tawi en ndaari hande, yoga e wiyeteɓe ko sernaɓe, oɗon gandi ko kalami ko. Yoga e wiyeteɓe hande ko sernaɓe, nana e nder leydi Sénégal, nana e nder leydi Mali, ni Mauritanie, ni Gambie, ni la Guinée, koko mbaɗi terrorisme sukaɓe ɓe. Suko o yiyata Allah yiya tan ko o. Yiyata bamum, yiyata yumum, yiyata ko o. So tawi o rewi ɗo tan o hirɓoto e leydi, ha on ɓenna. Kono hay goto haalata. Wona e télé, wona e radio, wona e dingiral, wona e boowal, wona e mbedda, moni kala ɗon huli goɗɗo o. Eɗen mbiya ken diiniyankoɓe, Allah rewretake kulol. Diine Allah jagirtake kulol. Diine Allah jagirtake rentodirde, wiide wota en gumminde fitina. Fitina meeɗa wasde wonde so wona taw ko ɓen wofɓe Allah, nden silama yalti, ha ɓen jaaɓi Allah, nden Nelaɗo Allah sallam yalti aduna, ɓe murti, ɓe mbi ɓe jalti daskal, silameje jalti, ha asakeje jalti. Ha asakeje jalti, laaɓi ceer. Joni noon hande, majjere rey, majjere nana laya. Ko ala e diine, nana waɗa e diine ha heewi. Yimɓe nana njuloro diine, ene njuloro diine, gandinta yimɓe ɓe diine Allah o. Ko ɗeɗo pelle woni pelle cohlaɗe, walla ala ko ɗeɗo pelle cohla. Pelle hande nana tafa ko julorgal. Julorgal e ñamirgal, e alɗinorgal, mboɗo alɗinoro, mboɗo dañira otoje e galleji, taw mi andinta yimɓe ɓe Allah. Mboɗo funta yimɓe ɓe, mboɗo hodo yimɓe ɓe, mboɗo sikkina ɓe, woni Allah ko min. Wuttamo, mbadam ndi, sifamo, duwawamo, otojam ɗi, gallejam ɗi, ko ni woni Allah. Hande sukaɓe hewɓe hande cikkata woni Allah tan, woni ceernajo gonɗo Allah, mataw ko oɗo hande dimɗinaɗo, baɗaɗo e gurdam aduna moƴƴam, ene wanna climatiseur uji, ne sonna otoji, ene hurla, ne wife, ene haala konnguɗi ɓutti, taw hay goto andani hen Allah e ɗin konnguɗi. Heewiɗo neɗɗo fetti, dirmi, ha tampi, taw andani Allah. Nde tawno Allah subhanahu wa taala, andude Allah, way kono cuddi loji gonoji e gite ni. So tawi gite ma mbaɗi cuddi, a yeehi to docteur, wo udditi cuddi ɗi tan, a watta ɗi yiite. Allah subhanahu wa taala, kañum ne so tawi woni en mbatti ɓattade, ɓen wawɓe andindema Allah, gitta cuddi ɗi ganda Allah joni joni, ma ɗaccu ɗaminare, ma ɗaccu fenade, ma ɗaccu nafigagal, ma ɗaccu gande kam, ma ɗaccu kongu, ma ɗaccu mawnikinare, ma ɗaccu yinnede, ma wattu dañde gollal, ma andu Allah, golla ganda Allah, peera peeña e leñol maɗa. Ɓiɓɓe fulɓe fulla barke ma en gartu joni, so gueno o haaji.